محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمدا يو حالما كو الله تن ونقل ما كو سنة تجاني أونو جوكران فدي جول بننتي محمدا Gundang nay tido mada kai sabi fabu mada julbe kai mido andi jimbe gandi kai gurema habibu muhammada ye futa fawden kam jadi ebe alla andini ansubi kala rokkano be makam kewi darana de sunna muhammada قمدكم إن كابيا سروجم إن شويا يكوجم إن فامين ونديق الله يا أحمدا يا كام الله يدوك ما يدرام الله غفين جما الله ينلاد نكبر ما فدني راب محمدا Bashiru Cham mo ganduda ko gedal ceerno men ceerno Bashiru Cham non mo ganduda ceerno Bashiru Cham non mo ganduda bi Seydal Hadji Ali Cham ko bi Seydal Hadji Ali Cham Seydal Hadji non mo ganduda Seydal Hadji Ali non mo ganduda ko kanum hufno koode ko kanyum hufno koode to hirnange Afrique ga hirnange Afrique koode mawde jalbude gandade ngari joyiti e makko njoyiti e makko kanko Seydal Hadji Ali woni nange majje o woni nange den don koode lamdo den hode koode jidden wiide o wi yo en lamdo hode koode mbo yidi en wiide Seydal Hadji Muhammad Said radiyallahu ta'ala ceerno men Seydal Hadji Muhammad ibn Said radiyallahu ta'ala anhu jangannodo gila to cilon jangannodo gila to cilon ceerno hamme baba to ceerno hamme baba ardi non ha yettido Seydal Hadji Ali Cham ardi non ha yettido Seydal Hadji Ali Cham ko kawase mawde addi mo ha don kono ko kawase mawdo addi mo ha don junnata ko non ko e lawol be ngoni e o junnata ko e lawol ceerno en ngoni ko janganno caggal godron to o yawti godron o jangoya ton kanko ceerno Alhaji Mamadou Said radiyallahu ta'ala an ton to cilon den to janganno to o yawta godron o jatto o janganno to ton to cilon o wi o mo nananno daade wazifa o wi o mo nananno daade wazifa o nanira dum noppi makko o eti non andude hoto dum woni o eti andude non o deedo daade hoto de ngoni hoto de giwratamo o felliti abbade dum hoddiro addiri mo non caggal o waynima ceerno makko on wimo a yahade ha Mbour on wimo a yahade ha Mbour ngiya ceerno Baro Mbour ceerno Ahmad Baro Mbour seede ko on woni ceerno Ahmad Baro dum woniri non kono nde wonno fodaka be jiida don do Mbour do on deke dawri ko yaade Kolda ndeke taw ceerno Ahmad Baro Mbour dawri ko yaade Kolda nulama ton e moƴƴube Allah mo don yahoy ha Côte d'Ivoire o taw mo ummo jogori ummo yaade don o yahode ha Côte d'Ivoire wata en junno ton dum o wi hora en junno hodere wonde nde ceerno Rachidou Diallo to Foroya kadi ko jungo Seydal Hadji Ali Cham yowitino kadi ko jungo Seydal Hadji Ali Cham ceerno Mamadou Julde ko hodere to Fuladu jungo Alhaji Ali Cham wonno ko jungo Seydal Hadji Ali wonno ceerno Mouhamed Lamine Zubayr ko hodere arti kambe fo be ciibo jalbeni ndi be ciibo dum e nange Seydal Hadji Ali kambe fo be garti be ciibo jalbeni ndi e be joyidi e Seydal Hadji Ali Cham ko sababu ne mum addi en do on Seydal Hadji Ali Cham ko sababu ne mum addi en do ko dum addi serembe meden be non ko taarika pudal mabbe dum do non ko taarika pudal mabbe o do woni ceerno Mouhamed Siraji Cham o do woni ceerno men ceerno Mouhamed Siraji Cham bi tanum Seydal Hadji Ali Cham o do woni ceerno Ibnu Umar Diallo bi ceerno Abdoul Hayy Diallo ceerno Abdoul Hayy no bamum ko ceerno Ibrahima Diallo e ceerno Abdoul Hayy Diallo non no ganirde ni bamum ko ceerno Ibrahima Diallo ko lelido ko bamum ceerno Ibrahima Diallo
mama mum Ceerno Abdoul Hayy on leliɗo on leliɗo bimi Ceerno Ibrahima Diallo baba leliɗo Ceerno Ibrahima Diallo baba muɗum leliɗo ko ɗum de garɗen juurade ko ɗum garɗen juurade so wayi noon seeremɓe jaati halifaɓe ngari juurade so woni noon seeremɓe ɓe jaati halifaɓe jaati ngari enen wonɓe ɗo ɓe nder leydi Guinée Bissau tengti noon ɗe cae taariɗo fasen ko nandi hen tengti noon enen cae taariɗe ɗo ɗe fasen ko nandi hen arde maɓɓe nde holliri en wonko belsiniɗen la rewɗon o wi arde men nde arde maɓɓe nde holliri arde seeremɓe nde holliri wonko belsindiɗen to ɓe giwi ha ɓe jottiɗo to maɓɓe ceerno en to ɓe giwi ha ɓe jottiɗo enen wonɓe ɗo woodi bomɓe meeɗani yettade ɗo enen wonɓe ɗo woodi e meɗen bom jaati ɓe meeɗani yettade ɗo mi anda ko wasde yeɗede moƴƴere mbo anda ko wasde en ɗo yettade nde ko wasde rewɗo nder mi anda ko wasde yeɗede moƴƴere mbo anda ko wasde yeɗede moƴƴere walla ko wasde andude moƴƴere ne heɓoɗo walla ko wasde andude moƴƴere ina heɓoɗo so ko ɗum wonno hande en gandi so noon ko wasde andude wonno hande en gandi en mbiɓe bisimilla maɓɓe o wi ceerno wi en mbiɓe bisimilla en mbi jarga o ko kañum bismotoɓe en mbi jarga o en gaddi ngal ɗo dongal ha ɗo makko e o wi jarga o en mbi ɗum en gaddiɗo ngal ɗo dongal ha ɗo makko kanko bismoro kanko e yimɓe makko assalamu aleykum alminde saare nde e kadi juurade batte gonɗe ɗo ɗe hono rawda ceerno Mamadou o e duɗal makko ngal ganduɗa ko ɗo Seydi El Hadji Ali toɓɓana duuɓi jeetati emo ɗo e saare he duuɓi jeetati kanko Seydi El Hadji Ali omo ɗo e saare he ɓuri duuɓi jeetati bon ko duuɓi o ari ɗo ko emo yaara duuɓi joyi ceerno wi o ari ɗo ko omo yaara duuɓi joyi kanko Seydi El Hadji Ali radiallahu taala anhu o yalti ɗo janngoyde to Ndiaye Kounda ko emo yaara duuɓi 17 o yalti ɗo janngoyde to o yeehi Ndiaye Kounda ko omo yaara duuɓi 17 woni sababu ɗum noon ɗum woni 17 woni sababu muɗum noon artudemo ɗo ko kawiraɓe makko woni sababu artudemo ɗo ko kawiraɓe makko no ceerno haalirta to deftere to ni no ceerno mawɗo haalirta to deftere roni hijratu sohada deftere makko kanko ceerno mawɗo nde o winde hijratu sohada wonno embo haali ɗo no feewi wonno makko ceerno bon haali ɗo no feewi Seydi El Hadji Ali ko ɗo jangi fodde ko o jangi e Qur'ana e juuɗe ceerno Mamadou o ɗo leliɗo ɗo ko jiyaɗo Allah moƴƴo hande ɓurten haalde ko ceerno Mamadou ha ganden mo kanko ceerno Mamadou kawiraɓe Seydi El Hadji Ali wonnoɓe ɗo ɓe ceerno wi kawiraɓe Seydi El Hadji Ali wonnoɓe ɗoɓe Samba julɗo en ko yimɓe yiɗɓe moƴƴere eɓe jahanno Ndiaye Kounda ɓen kawiraɓe Seydi El Hadji Ali Thiam radiallahu taala anhu eɓe jahanno Ndiaye Kounda taw on saaha ceerno Aliyu Dem ceerno Aliyu Dem toon to Ndiaye Kounda ina udita aduna fof ina yaha toon maɓɓe kala ɓen kawiraɓe Seydi El Hadji Ali ɓe gimmoto ɗo payana ɓe jaha toon juuroyade ha ceerno o andi ɓe ɓe goni e ñagade ceerno o almudo mboɓe naɓara ga mboɓe gaddara ga sabu eɓe jiiɗi jangguinde sukaɓe maɓɓe ɓe kono ɓe ganda kono ɓe ngala almudo bawɗo qur'ana bawɗo janginandeɓe sukaɓe maɓɓe ɓe kala nde ɓe kaali ɗum noon kala noon nde ɓe kaali ɗum o deƴƴa kanko ceerno Aliyu Dem mbo deƴƴa o duwodira e maɓɓe tan ɓe garta ha ceerno taw oɗo ceerno Mamadou nan ɗo taw oɗo ceerno Mamadou nan ɗo Ndiaye Kounda ɗo ɗin ɗon to Ndiaye Kounda ɗo o jangi ha o gasni o jangi ɗon ha o gasni ina wondi e waɗgol tarabuya ina wondi noon jangde nde ina wondi e waɗgol tarabuya o wi ceerno Aliyu embo yiɗi yaade Lagine o wi ceerno Aliyu omo yiɗi yaade Lagine o ƴeewoya ko doori alluwal makko ngal o duwodira e ceerno o ceerno o noon wonno to nder no moƴƴuɓe ɓe mbirata ni wonko Allah hollimo e nokku he o wi ceerno Mamadou saɗa yaha so tawi aɗa yaha rewɗo Samba Julɗo en
rewuɗo Samba Julɗo en jiyambo calminambo nde puɗɗa yaade ɗum addimo ɗo premier lawol gadanol ɗum woni ko addimo ɗo kanko ceerno Mamadou o ɗo premier lawol gadanol Samba Julɗo noon ko yimo ko Samba Julɗo noon kawiraɗo Seydal Hadji Ali o ko yimo ko welti no feewi o no welti no feewi ɓe bismimo ɗo o jangti lawol noon wi ko ɗo lawol ma ngol timmata on kawiraɗo Seydal Hadji o on Samba Julɗo en on wimo ko ɗo lawol maɗa ngol timmata wona ko duwaran tan ɗaɓɓata koko duworte tan wona ɗaɓɓoyrani tan ko duwaran o koko duworte ɗaɓɓoyta ɗo so Allah jaaɓi min gokkanma ɗo ko aɗa duwo duttotoɗa ɗo si Allah jaaɓi men gokkanma ɗo ko aɗa duwodiro ye duttoɗa on wimo noon minen jiɗi ɓay ceerno ɗi du'anoma ngara ɗo gonanamen ɗo janginanamen janginanamen o wi ala min wona ɗum nga addimi gay makko oɗo ceerno Mamadou o wimo ala min wona ɗum addimi min addimi tan ko meɗe yaha Fouta Dialo meɗe ƴeewa e leydi he fodde ko kemmi fof mi nawrana ceerno min addimi tan ko mbeɗe yaha Fouta Dialo mbeɗe ƴeewa e leydi he ko kemmi fof mi nawrana ceerno am ni ɓe duwodiri ɗo ni woni ɓe duwodiri ɗo o itti kolce kewɗe kanko on ɗon Samba Julɗo en o itti kolce kewɗe o totti ceerno Mamma Diallo woodi ni riwayaji biyoje 12 holsere woodi riwayaji habaruji garɗe wonde kolce 12 ko kolce kewɗe kam ko ganduɗa ɗum ɗo ina yoni no feewi ni woni kanko ceerno Mamadou o rutiri Ndiaye Kounda o habri Ali ibn Ismaila lawol ngol wonde o heɓoyani yettoyade Fouta Dialo o haaɗi ko payana ɗo Samba Julɗo en ɗo o haali kadi teddungal ko ɓen mbaɗanimo o haalni Seydou Hadji o haalni Ali ibn Ismaila noon ɓen ko yimɓe moƴƴuɓe on noon wimo a yi toon no wayine on sanga noon kanko ceerno Ali ibn Ismaila o wi ceerno Mamadou a yi toon no wayine o wi ceerno toon no yooɗi o wi ceerno toon no yooɗi ko leydi hecciri sa yi tan a yiɗat kala hunde ina moƴƴa toon ceerno Ali ibn Ismaila wimo ko ɗum neldumami toon ha jiiya ɗon ceerno Ali ibn Ismaila wimo ko ɗum neldumami toon ko ha jiiya toon joni haadi a yiɗi o wi Samba Julɗo joni mi okki on oɗo kanko ceerno Ali ibn Ismaila o wi Samba Julɗo joni mi okki on oɗo naɓemo o wonda e moɗon o janginana on sukaɓe mon ni woni ɗum woni sababu ko addimo ɗo ɗum woni ko sababu ko addi ɗo ceerno Mamadou Diallo o ari ɗo noon ɓe gitti kamɓe baɗiraɗo maɓɓe kam Samba Julɗo en Samba Julɗo en ɓe gitti baɗiraɗo maɓɓe ɓe dokkimo kanko ceerno Mamma Diallo on noon woni jibinɗo ceerno Ibrahima Diallo on ceerno Mamma Diallo kalteɗo ɗo ko on woni jibinɗo ceerno men ceerno Ibrahima Diallo yummiraɗo o jibini ceerno Ibrahima Diallo Madina Gounas woni sohnajo ceerno Mamma Diallo ɗum woni sohnajo ceerno Mamma Diallo o ko denɗirawo Seydal Hadji Ali en sabu ko ɓiɗɗo kawu maɓɓe ko ɗon woni enɗam ɗum joɗɗinimo ɗo ɗum woni ko joɗɗinimo ɗo woni omo jangina ko jiyaɗo Allah ɓe ciforimomo jiyaɗo Allah mawɗo joni noon e nder ɗum Seydal Hadji Ali en nden baba makko yeehi yiitaka artani ɓe gimmi toon to nunkudu to nunkudu man sonna yummaɓe addiɓe ɗo takki mawniraɓe mum ɓe koroji mum ɗi ɗum woni kawuji Seydal Hadji Ali ɗi o woni ɗo noon ha o heeɓi duuɓi 7 walla 9 ceerno haala ɗum ceerno mawɗo ɗin haala ɗum omo yiɗi noon janngugol kono o nannaka jangde o wi ñande wotere o wi kaw makko nanne kam jangde min nemi janga
o yinyande wotere kanko Seydil Hadji Ali radiyallahu ta'ala anhu o wi kaw makko nanne kam jangni min kala mi janga taw embo hedotono ko sukabe be jangata ko taw bon hedorono ko sukabe be jangata ko ni addani mo dalnede do ngal dudal do ni addani mo dalnede do ngal dudal do on saatu non nde o naati jangde nde o naati jangde nde o naatata nde taw emo wawi hijjo e limto fof taw omo wawi hijjo e limto fof sabu ñibdude mo e sukabe be sabu ñibdude mo e sukabe be kadi ko neddo beldo haqqille kadi ko neddo beldo haqqille neddo ceebdo ni woni o naati do jangde ni woni o naati do jangde Ceerno Mamadou eno janginamo Ceerno Mamadou ina janginamo eno nehamo ina nehamo be gondi duubi jeegom be gondi duubi jeegom walla jeedidi ko juude Ceerno Mamadou woni ko e juude Ceerno Mamadou woni dum woni lelido dum woni on woni Ceerno Mamadou lelido do jangde nde non on no wurtamo on ina wurtambo ina haalnamo haala Ali ibn Ismail haala Ali ibn Ismail on wonno wonko Allah holli dum on wonno wonko Allah holli dum ina reerdinamo yaagol to Ali ibn Ismail yaagol to Ali ibn Ismail pour caggal mum mudum kanko Ceerno Mamadou pour taw caggal mudum kanyum Ceerno Mamadou mo yaha jangoyde ton taw kanko Seydil Hadji Ali radiyallahu ta'ala anhu o yaha jangoyde ton kisa ha Seydil Hadji Ali dañi duubi 16 kisa ha Seydil Hadji Ali dañi duubi 16 do Ceerno Mamadou rutti ko do Ceerno Mamadou rutti on saatu Seydil Hadji Ali wonti do duubi didi Seydil Hadji Ali wonti do duubi didi woni o timmini duubi 16 woni on sanga o timmini duubi 16 o ndaari non no o woniri do ni o ndaari non no o woniri do ni jangde nde dartima kono kongudi ceernaajo o ko haalnannomo Ali ibn Ismail ko eno arta e makko kono kongudi ko ceernaajo o haalnannomo Ali ibn Ismail ko ina arta e makko dum addani mo waynade be ko dum addani mo waynade be omo yaha njaay kunda ni woni no immori do ko ni woni no immori do o yahi njaay kunda ebe kala kambe andube be dum kam Ceerno haalan dum to hijratu soda o yi dum don kam Ceerno haalan dum to hijratu soda bi ko Ali ibn Ismail Allah hollino mo Seydil Hadji Ali mo andi ko almudo makko mo andi ko almudo makko ko addiriga Ceerno Mamadou ko ha nangana mo Seydil Hadji Ali addanamo o neha dum o wada e mun ko o wadata ko dum kanko o addiri on ga ko dum kanko o addiri dum ga o addiri ga Ceerno Mamadou ko andube tigi halata o wi ko andube tigi non kalata dum do windaki non e hijratu soda dum do non windaki e hijratu soda wonno ko hunde wirninde nde wonno ko hunde wirninde ko mukashafat ko hunde ko waliyabe Allah kuncana nde wonno ko waliyabe Allah huncanabe gedede be kuncana ko dum ko jewre mabbe gondum do beeda no jidi janginanede beeda ina jidi janginanede arbe tan jiida arbe tan ngudita ben badani tarbiya bom en gandi hewbe mabbe o wi eden gandi hewbe mabbe dum fof ko kanko wadi dum fof ko kanko Seydil Hadji Ali wadi dum ko do woni sababu mudum kadi fof ko do woni sababu mudum min beltima non no min jiri do ni hande Ceerno wi be beltima do be jiri do hande ni berde mabbe buubi ko ni be palano wa ha Allah addoya badowo ko buri yaaje dum do on non wawoyra wadoyde ko buri dum do de on non wawoyra wadoyde ko buri dum do de ala wadoyde ko buri yaaje wadoyta ko buri yaaje e ko buri yodde kono ko onon Allah okki teddungal kono non ko onon Allah okki teddungal ngal sabu so on denano do sabu so tawi on denano do on denano qabru on denani dudal ngal on denano dudal ngal majjanno ronke andede horo wonno kono tinni don baddon hunde fof den don nokku o wata majju dum non ko Allah yobata on mojjere gandon non ko Allah moftani on do de ko mojjere Allah moftani on do o do rawda e ngal do dudal eden gandi Ceerno Mawdo ari do laabi juurade laabi do kaaje gonde don de ko Ceerno wadide don do dudal do kaaje gonde don de ko Ceerno wadide don wata dudal ngal majju awa kadi ko mon Allah
ceerno wi awa khalifa mon Allah khalifa men Allah on ɓeydama hesɗitanede rende nokku o en ɓeydama hesɗitanede rende nokku o ceerno noon no salmina en ceerno ɗi salmina en ceerno no andi nokku o ceerno ɗin andi nokku o ala ko majja hen ceerno men to Madina mon andi nokku o ala ko mo majja hen aduna o fof no andi aduna o fof no andi haadi ko ceerno alhaji Mouhamadou Saïd ƴefti kuɗol muɗum windi haadi ko ceerno alhaji Mouhamadou ibn Saïd ceerno mawɗo ƴefti kuɗol muɗum windi ko Seydi Alhaji Ali haalnatamo emo winda ko Seydi Alhaji Ali haalantamo mon winda tarikh ɓurta oɗo sellude tarikh ɓurta oɗo sellude goɗɗo haaloyi fof kala ko goɗɗo haaloyi so haalani ɗum ɗo so haalani ɗum ɗo haali ko yiɗi tan haali ko yiɗi tan ndeɗo deftere ko nde sellude ndeɗo deftere ko nde sellude ko ceerno ko Seydi Alhaji Ali ko Seydi Alhaji Ali haalnanno ceerno mawɗo o winda o yaha suudu makko o winda ko on haali ko o yaha suudu makko o winda ko on haali ko fof o artira janggo Seydi Alhaji Ali tiima e ko windi ko Seydi Alhaji Ali tiima he komo windi ko on wiya ceerno Mamadou ko ni jaati on wiyamo ceerno Mamadou ko ni jaati ni deftere nde waɗa hande gasi ko ni deftere nde windira ceerno mawɗo windirinde e wondude Seydi Alhaji ha deftere nde gasi ko heewi ko kalɗen ɗo ko heewi ko makko ceerno mbo haalni en ɗo ko windi e deftere ɗin toon windi to nden deftere en kaldani noon ko foti noon haalede ko no heewi o wi en o haaldanani en ko foti toon haalede ko ɗi heewi teɓɓe payana ɗi heewi tebto sengo payana nan toon ha heewi ɗin toon ha heewi ɗum ɗo ko ha paamen seeɗa tan ɗum ɗo ko ha paamen seeɗa valeur nafoore nokku qima nafoore nokku o nafoore dula o ɓeydo ɗon toppitade ɓeyden ɗum toppitade en calmini jarga noon e ceerno wi ɓe calmini jarga en beltanima mo Allah tawrini en mo ɗo kadi hikka Allah tawrini en mo ɗo kadi hikka rowani men tawima ɗo o bismi en bismagol moƴƴol o bismi en bismagol moƴƴol hikka kadi Allah artiri en e dow jam hikka kadi Allah artiri en e dow jam yo Allah newnan en mo wuuri kadi garten yo Allah newnan en mo wuuri kadi garten ɗo walla nde gartoɗen ɗo fof walla nde gartoɗen ɗo fof nde wawi wonde fof nde wawi wonde fof allahumma salli ala sayyidina allahumma